jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu yoni to Bamako leydi Mali. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe fi fulfulde jamala wale mon bismilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko alarba balɗe 16 lewru nayaɓuru hitande ujunaji ɗi nogas e joyyi ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi oɗo subaka. Sénégal Macky Sall hoore jokkiɗo leydi ndi no wawi jokkede e dow saria e ko ɓoyata omo wawi tumede jamfa mawɗo député jo goto tawaɗo e député ɓe Pastef fukkininde e ɓande to suudu saria leydi namen to suudu sarɗiyankoru leydi ndi. O fawi ko e dow cimtol kurde compte hollugol ñamande nde milliard uji jeeɗiɗi kalis dollar no suuɗano e laamu Macky Sall. Mali ko hande alarba nogas e jeenayi lewru ndu gonɗen ko ɗum koɓe ardiɓe leydi ndi jiiɗi waylude jogala pelle politique ɗe yimɓe politique ko kolli yidde ɓe laamiɓe ko fusude pelle politique ɗe foof hunde nde yadani e dosgal saria leydi ndi ɓe waɗi yewtere e jaydiyankoɓe hanki to Bamako ma en gartu hen. 1.7 million kalis euro ɗum woni ko fotano nabiyen ko fotano Soudan hanki e dow batu waɗaɗo to Londres e ngal tumodira Royaume-Uni, Union européenne, Allemagne, France e Union africaine e rimande nde haare dartoto no ɓuri yawirde ko hanki nde heeɓi duuɓi ɗiɗi tedduɓe. Bisimilla moon. On calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɗo puɗotoɗen e nder leydi Sénégal. Macky Sall hoore jokkiɗo leydi ndi no eɓɓana fawede tuume jamfa mawɗo goto e député ɓe Pastef fukkininde e ɓande to suudu sarɗiyankoru ndu o wiyete ko Guy Marius Sagna. Alhaali yowiti ko e cimtol suudu ñayirdu nafke leydi ndi e wiide o député jo jogale leydi ndi no battini e keɓal laamu ngu wonande ñamale e laamu e ñamale cuuɗiɗe milliard uji jeeɗiɗi kalis dollar e saaha laamu Macky Sall. Député ɓe lundiɓe takku wallu Sénégal ñiŋinde e ɓoore nandude e biyol maɓɓe bonondaji politique ko meeɗa yiyede nde ɓe jaggiri kulhuli wonande démocratie e dejere leydi ndi. Abdoulaye Diallo. Député mo landa Pastef wiyeteɗo Guy Marius Sagna wi yo tugnima eɓɓore makko e dow cintol ngol suudu ƴewdotondu no jawdi leydi ndi jogora woni Cour des comptes francire ngam lamdade suudu sardiyankoru ndu wota yamirore ngam tumude gonnoɗo hoorejo leydi ndi hono Macky Sall sabu surritinde leydi ha tenti noon eno jogorino joɓɓude kalise laamu leydi ndi tawi ina wondi e caɗele faggudu nde eɓɓore ummorade e député jo tawaɗo e gomo député ɓe laamu ngu ina foti ko adi selline kabiro suudu sardiyankoru hadde mum ƴewtede e gomu saria rewrude e wote mum poɗɗe waɗede e nder batu kumtodingu fawade ɗosgal leydi ndi kono e nder ɗum gomo député ɓe lundo takku wallu Sénégal holli mette maɓɓe e nde eɓɓore e nder ɓanñinago ngo ɓe feññini hanke ngal kawtal pelle politique ngal Macky Sall ardino e woteji député ɓennuɗi ɗi wi'i ina jertina kono kadi hiɓe andina mofte windere nde ɗum ko ruttinde démocratie leydi ndi caggal takku wallu Sénégal no mettini hen kadi no fewi sabu ko ngol woni go e wi maɓɓe e nder tarika dawro Sénégal laamu keso ina ɗaɓɓa ñawude gonnoɗo hoorejo leydi ndi. Ko noon jaati Abdoulaye Diallo.